jelli bakare wi nam rewɓe mum ɓe gokkima gaare duuɓi tari nam ko kaaru mara mbaɗo ko gokki nam kanko bakare gokkima gaare duuɓi nayiɗi jelli ko na nayiri e haala ko nayiri ha to haali nam o wi ɓoggol yo ɓoggol nam gayɗi ɗiɗi waɗi hen ɓoggol yo wulure woni guluje jelli ko bakare miñiri dawdu nam dawdu miñiri giɗo jelli giɗo miñiri nangue nam dawdu no guine bisaw moƴƴi kañum e giɗo balɗe nam e nangue balɗe nam e rewɓe ɓe ko ansaru bande nam e meeta bande e alet e maymuna gano bande siɗi ɓe bamba mbi sago Allah sago ma namu moƴƴi en ɓure moƴƴi hen 500 fana seydi ba moƴƴi min beltima sanne waɗi ko neɗɗo welti fof a fijoytaɗo kadi bakary to ko ran bakary gorko mettuɗo ñemmude to banggue moƴƴireji Allah mi dawdi wona baaba goto mum ndeɗo jonde mi wima ɗi woodi waɗoɓe sadakuji yo Allah joɗɗimin hono nde jonde galle ɗum tamin joɗɗa to neɗɗo wuuri a joguima jawdi jawdi ndi okkanima inde okkanima aljanna o perdi seydi ba min gandi wona jawdi heeɓima ko an heeɓi jawdi jawdi ko gueɗe ɗiɗi pet ɗaɓɓete aljannaji so imɓe belɗe so neɗɗo heeɓini ɗaɓɓirandi ɗe ɗiɗi ndi ruttoto ndi ƴattuma ɗum nanta kaari Allah no firti artike e makko kono ko mbabba ɓi mbabba okkirta ayi a joguima jawdi ha ndi yeɗmini albarka e ɗiɗo gayi ɗiɗi albarka e ndeɗo jonde albarka e wawde mani albarka e ɓural ma ngal de te Allah taganima ko ɓuuri ko sattude a woni pullo a woni kando a woni pullo a woni moƴƴo a woni pullo a woni jaƴƴo ɗum woni ko weɓani mumen koni kono yamno ɗiɗo ɓoggi hoɗɗi ko ɗi min jaltini rowani 1985 o rowani daaɗe belɗe eɗen ɗum ɗo mofti ɗo ɗi hempi Fatoumata Mbaalo e Sirifou Bambaɗo mo wona Bambaŋeru o Bambaŋeru e Bambaɗo wona gotum de Alpha Soya goto o wi omo faami ɗo bakar temedere omo welti joni komo tawi maɗo jooɗi a bisimilla ma ɗum woni Alpha Soya Alpha Soya Diallo kam Diallo noon ko nangue de ha ko nangue weeti tawna nangue ko pambo aduna ko inde tan kala ko neɗɗo heeɓi aduna so inde tawa ka welani de ɗo kaari wonno ɗum o ñamanno ko ɓeeɗo o retno ɗi o ɓornotono so neɗɗo wuuri no haani ɗum tinnade
janngo so yiyaka taa ko ɗe geɗe kontite e caggal mum yeeso mon daaɗe belɗe Fatoumata Mbaalo Sirine Bambaɗo Jimane Bakary Alsan Bande Maymuna Bande waɗon ɗum daade tawi hay wotere man kay ale mbaaro arna ko golle tan mere Bande ko temponire makko leydi belliwa dañi bambara bamto leydi men la dooni leydi belli men Sénégal fiw Allah mani leydi belli men dañi bambara bamto leydi men la dooni leydi belli men Sénégal fiw Allah mani doganta kam namnade toto mampati ligue to hora ligue albarka e ñande duuɓi tati ko o rokkimi ko e ngolɗo lawol mo tawtoraka o jamma kono mo nananmo so yawti ɗon ɗo noddi ko sugel pullo karɗo jontaɗo koto o jooɗi Saare Jayla o miñiti Sadio o dañi Bakary Ibrahima albarka e duuɓi taddiri ko o rokkimi ko e ngolɗo laawol o tawtoraka o jemma kono mo nananmo so yawti ɗon noddiɗo gorko daɓɓo juuta fehe nango o kammuji babbiragal ñama kala e ñaagotoɗo welɗo tawde hannde Saare Dembel ɓe mbino ɗum keeɓa albarka e ñale duuɓi nayi ko o toppinni ko o tawtoraka oɗo jemma kono mo nananmo so yawti ɗon toto Saare Toɓo ɓe mbino ɗum powel to rappowel balle banna albarka pucci ko o rokkimi ko e ngolɗo lawol o tawtoraka o jemma kono mo nananmo so yawti ɗon tabarikallah woni noddiɗo Samba Koɗo gorko belɗo tawde hannde e piye o dañi bañu albarka e ñale duuɓi nayi yenge mo tawtoraka jamma o kono mon nango mi sifori ɗo pullo automatique jogiiɗo joni joniji tati jottoɗamo joni o rokkama joni o ɗoftama joni hombo woni on wonno koliyel tokora koliyel on mbiyatmi suɓa belɗoma e nder piira kañum naɓɓin haa to wuro nayi to wi kam kala nge tawɗade nder an woodi nde tan on woni koliyel on wiyete suɓa belɗoma piira o resi debbo o ko jingo ɓe mbino ɗum jappede ɓoggol ujunnaje tati e ñale duuɓi joyye so yawti ɗon ɓagata ina moƴƴina sina jomum adna ko inde tan toto Saare Demba Set Yero Mbaalo e Kanta Tokora Kanta e Badjiyel e Sambayel gaƴi nayi ɓe tottimi ɗon ɓe tawtoraka oɗo jamma kono ɓene nanmo a haali gonga ɗo o ko hoggo ɗa o ko Demba deson Seydi Ba ɗum ɗo wiyete semmil oɗo ko semmil keso puul oto o iwito banque Dakar joni joni yehi ɗo ha to Tamba imti toon arti kunkane naatti joni hirde mi waɗa kodde mi waɗa lacciri mi waɗan moni mi waɗan maaro ko woni tawrede ko ñaame wawi ɗin konguɗi hege natata galle ma Bakary
neɗɗo rokkanta ko no haalide ɗiɗo gayɗi kontamni jomiraɓe mumen fof ena jooɗi to guure mumen tan hitan fof dokkira ngaari taw hay jarga o anda a rokkani fonde okkude seydi ba seydi ba so yewtiɗon ɗo noddi ha nden lamɗo beele ko tawete hamdullahi guine bisaw albarka e tummuge ko o rokkimi hikka ko mo tawtoraka oɗo jamma kono nanan mbo o jibini manga sini bambaɗo danka hunde fof ma waɗe danka a yahi hay ñamdu ndu ko seese yarete yetta jallo e soɓe ñaama maaro ko rondel ɓe mbaɗata ɗum woto ngo ɗo tan ngo ɗawata gambe ɗe jaam kande bari o miñiti ceerno Samba ceernuɗo gonga e fenade mucco wolle bel jamanu albarka ñale ko o tottimi ko heccanki duuɓi tati yen sina ɗum ɗo noddi farima duuɓi tatiri sallude ko ɗeɗo kolce ɗiɗi ɓe tottimmi ɗon ɓe tawtoraka oɗo jamma kono ɓeɗe nambo hoto kamɓe so yawtiron koni ɗo noddi hammadi ɓi hammadi kan hammadi mo wala nandore babou ramati mo rokkata ɓanta mo haalta ko watta mo jooɗi saare hammadi albarka e ñale duuɓi tati ko o tottimi ko hanki so yawtiɗon mbalnami koto dulla hanki ɗon mbalmi ñallumi ɗo hammadi mbalmi ɗo dulla kanko dulla o dañi homo o dañi farin nde min dotti galle o wi farin wi naamu o wi janggi bambaɗe ngari ya soggito e nayi ɗi haade mi miide mo jawani mi rokka mo taw ha gata ɓernde ɓuuɓa ɗum koolimi e pullo ya Allah tawni e mbuuri wona ceertuɓe kaso ɓe mo kala ko haaju mum yaata yeeso mon daaɗe belɗe tawa on keppani mbaɗe ɗum kaatude beele no wela famde hunde fof ko jangga ko fametake de koɗi wambaɓe waɗon kam seeɗa somi ɓamti leydi men mi waɗi ko hani noon ɓuuri welde Allah ɗi jogui hen harfu goto ko haalta ko e defte mo wi waman kana lillahi kana lawlahu o wi kala gonenɗo mo wonanamma de ɗum ko Allah tigi haali ɗum namu selli miɗo haala konngol gotol ayi hakke ko wambaɓe gañimi anan eɓe mbiyama janggi bambaɗo ko janggu hoɗum jaatiraɗo am on woni Fouta bambaɗo on jibini Koljali bambaɗo on jibini Alhaji Demba bambaɗo on jibini ayi ko añede tan rewi toon heɗin konnguɗe koni añede warta wallahi so neɗɗo fonni ko fotani ko ɓuuri ko tikkande nena am ko Touba ko baba am ko naare o jande hoore mum nde ko woni ƴeewe ko Bakary Pullo gollata kolce ɗiɗi jamma goto ɗo noddi Sambaru Sowna e Demba Sowna ɓe meeɗi waɗande kam jamma hono no oɗo ni jamma koto e mina goto fof waɗi ñale to toppirat
ɓe dokki janggi bambaɗo koreya wi kam hay so a yettaki to suudaɓe taw man fof mami rokki o wattingo e poche o yaltini boɗewol coyi woni 10 000 francs oy ɗum ko ɓoggol ngaari ma so a yiɗi ndewta so a yiɗi an nde tan woodi ko wawɗi weli so mbawɗo waɗi hen lenan ɓe miɗo hooli ɗiɗo jingganowo bam ɗum woni faɗimam kanko farima o laaroy goloria karto muuti o diñi lesam o wi kam so a ɗofɗama an o watti hen so mille ɓoggol on carton ha ɗo miɗen gondi e mum nde tan a yaani ɗi ɓoggi hoddu ɗi jaltinanmi kesi wona ɗum welno añƴamde fofo welnoɓe o wattuta mi hoti lakara ha ɗum majji hunde wotere no heeɓi en e leñol men en keɓat ko saɗi kono en mbawano jogitorte so fuutima en nimsen ayi ko koreya gollata o woni koreya Allah rokkat neɗɗo ha gasa aya goɗɗo daro wima o ko hanki jibina goɗɗo daro wima ni sabboyno nene makko a haalat ɗin konngudi hen Allah nuska maɗo kalɗaɗo Allah wi kala ko waɗi hay goto ittata ɗum mbiɗo no itta fof o ittama ko acca ko wanno woni nangue o jii ko nangue gollata nangue jippini janggi hande laaɓatde kala ko nangue menno gollude e ñalawmaji mum so janggi ɓuuɓat ma wona babbalatno hawji kono duggani follere ko lemni ala toon almuɓe eɓe gandi to maaro wel ko defete kono koto sakkorte to ɓe jaata babbaɗo wakki hoddu mum de kono hokko jokkata wona ɓi inne ande bambaɗo jokkata ɓi inne ande koko woni inne ande gujjo Allah bandu en gujjo kañum yiiloto ha heɓno ɗo gonɗa ɗo watinama ha basal ngal ɓurta e ma Allah bonni rewɓe ko jawo debbo nagge e debbo mbeewa e debbo mbabba e debbo ullundu e debbo rawani sa wuuri ha heeɓi debbo ullundu a tampide barke maɗa e suutoto naɓato galle bammu ta anda sa heeɓi debbo mbabba sina sawndu duuɓi bamum lombuɗa ɗo ɓawɗo fewta debbo mbeewa a haalna ɗum gundoji maɗi ɓiya yiɗa nene ma nana yalta to yaasi mi watta ko mbiɗa ɗo ko heddiɓe mbiya hoko mbo wi o yiya hunde ma ko janggo ayi debbo rawani fof ɓuuri bonde to haare waɗi fof kañum notoy to te yalti tan artata sina garaw ɓuuɓa Allah bonni debbo rawani son dawno duuti debbo nagge weɓade so jibiniri wurna ɓinguel mum wurna ɓinguel jananel ikene kecce gallaɗe jooɗi gorko fof mbo tawɗa ɓuuri a tawrat ɗum nagge seydi ba yeeso mon daade belɗe
Desam muroji haali jaakum Bakary e Daw eggiɗo Desam wallahi nangue a haali gonga gollo ɓoggol hon ko ngol du ani fula du mbal wi fula du ɓamti hoore mum allahu jarama ƴeewe tan de gila to fulɓe men to e remoɓe men ɓe e lamɓe men ɓe e almuɓe ɓe keɓe école ɓe e ɗarniɓe ɓe sengo fof hannde ko miijiɗa so neɗɗo heɓi ene wawi wurde leñol mum temedere fula ɗum kadi ndeɗo tuggere janngo sa eɗen kayɓi to nayi to eɗen ƴeewoya kolke men ɗe ko paɗe men ɗe kalta ko mama ngaari oro ramadan koɗanteɗo hoddu okkitiroɗo fi sabila rasuli bawɗo dalla ilu kayde ñande jottimi kambore o wi kam hannde koto dow duɗal to kirata toon jimi mangoje ɗe piinata kalis gesan noddi sañe mbaalo gorko daɓɓo jutta fehe nango kamuji taniraɗo demmonde moƴƴo bayel mawɗo kañum woni mi okkude chèque uji mi yaha to Allah wonto banque o wonde suma balle Seydi Ba haaset ɗum kolime debbo nakko wudere nde haalta ko riwkata ɓattin joom Allah bonni deyel foti motiyel ɗo ñagunde welta ɗo mettani hettinde nde wiya ɗo ɗo galle bakat ɗo hoɗi jangi bambaɗo e daari ayi min beltima sa ari e ñagude e galle mo garɗa ñagade o tawɗa debbo mum mawɗo façon tine ngol no immi nawno koppa tuba dabbo yowde muɗɗo feere ñagude welta ɗum welta ɗum ko jii ko accet golle ko o wi o jumbani sange mbaalo oɗo 500 francs ala ko min belti joni he ñalawmamo gonɗen e muɗum pullo gorko fof momin ñaagoto Allah okki ɗum rewɓe jaɓɓe fewɓe beltike armi arta fittumi fittani ƴogumi ƴogani to jata an ko lamdortami hayso lamɗam torey toon ko lamdi min accirma e o jikku tikkamo tikka mbaɗamo cerkal piya e leydi wudere seytade firtima jabde kursi caakima somo soyima ɗon ne lewru on ko hamadal kanal wiyete dodde daɗe haɓɓe lippe ñawde liɓe so naɓama guesa feccata ko jalluɗi so accama cuuɗe ñamata ko ñaltaji ɓe kewi kawlak eɓe ɗon ɗo donguino heɓe buttati somo jangi farasi comment sisi maintenant tappeltowa ɗon hatta kamɓe kam mani hodde to département ɓowɗi to arrondissement Mangoje to so ɓiɗɗo waɗama barke no heewi babaji e taniraɓe so waɗaka barke goto woni bamum ɗimɗiɗa